Eyi, banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama laawol gonngol. Hannde Kolo Salo yaran ndiyam seeɗa foofto. Naaten kadi e gaaci goɗɗi. Nde won noon won rewɓe les mbi wonde nduɗo hoddu yo mi accu ndu yaha, e ndu ñilta ɓe no feewi. Ɗum ne kadi tawa koye mawɓe dingiral ngal jeyaa. E ɗum noon, on njaaraama. En ngariino haa to naatirde dewgal Annabi Ibrahima e Hajara. Hannde ko ɗoon tan woni ɗo naatirten. Banndiraaɓe tedduɓe, Annabi Ibrahima watti miijaade mawni, dañaani dono. Kanko e Saratu, kamɓe ɗiɗo fof, ɓe naywi, ɓe keɓaani ɓiɗɗo, sabu ɓe keɓaani ɓiɗɗo, Saratu ko debbo dimaro jibinta. Yantude heen kadi naywi haa ɗamtindiima ɓesngu. Annabi Ibrahima ina reerɗi e yiɗde dañde ɓiɗɗo. O watti diisnondirde e Saratu ko fayti e ɓesngu. Annabi Ibrahima wii, enen ɗiɗo fof, en mawni, duuɓi men ngari e nokku ɗo ngannduɗaa heɓde heen ɓesngu weeɓaani. Jooni noon, holi miijo ma heen? Saratu jaabi, wi, miin miijo am heen tan ko ndesa ngel ɗo korgel, mbela ma joome rokke heen dono. Ko ni woni Annabi Ibrahima naatdi e Hajara, ɓe dañji ɓiɗɗo gorko na wiyee Ismaila. Nde Hajara jibini Ismaila, haasidaagal e kiram naati e Saratu. O wii yo Annabi Ibrahima wat feere jooni jooni, woɗɗitina mo Hajara. O natti yiɗde yiide mo ɗo sera makko ɗo. Kanko e ɓiyiiko ɗo ɓe njiɗi fof, yo ɓe kuccu. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni Annabi Ibrahima rondi debbo mum e tigguyel mum. Caggal yamiroore Joomiraaɗo, faariɓe to wiyetee Makka hannde ɗo. On sahaa ɗoon ko boowal ɓolal, mahdi alaano ɗoon, yimɓe ngalaano ɗoon, leɗɗe ngalaano ɗoon, ko ladde jeereende. Hay ndiyam alaa e mayre. O addi ɓe haa ɗoon, o acci ɓe. Alaa ko acciri ɓe so wonaa hudusuru ndiyam e mbasu na waɗi tamarooje. O ruŋtii, omo hoota Saam to Saaratu. Haajara rewi e makko, wii mo, "Holi to njahataa?" Annabi Ibraahiima yeccitaaki e makko. Ko nii woni Haajara noddi mo laabi tati, o jaabaaki. Haajara wii mo, "Ko Alla yamir ma ko mbaɗɗaa min ko?" Annabi Ibraahiima jaabi, wii, "Eey, ko Alla ngaccidmi on." Haajara wii, "A accidii min e moƴƴo, mbo yeebotaako min." Eskey. Annabi Ibraahiima fokkiti, ndaaraani ɓe. O yehi haa o natti yiide ɓe. O darii, o hucciti to o huccinnoo ɓe to. O ɓamti juuɗe makko dow asamaan. O werti ɗe, o woni e duwaade. O wii, "Joomi am, min dey, mi accii ɓesngam e caɗeele. Mi accii ɓesngam e caaɗngol, eey, mi accii ɓesngam e caaɗngol. Ngol alaa gawri, nguura, ɗo suudu ma teddundu ndu jogori wonde ɗo. Joomi am, yo a waɗ ɓe juulooɓe, rewooɓe ma. Mbaɗa ɓerɗe yimɓe ɓe na kuccita toon e maɓɓe. Mbaɗanaa ɓe yaajeende e arsugaaji, nguura e ɓesnooje ɓiɓɓe leɗɗe. Ko oɗo duwaawu woni jaabaaɗo hannde tigi rigi. Ngati so en ƴeewi hannde, Makka ɗo woni ɗo, ko e jeereende, kono alaa fof fof ko ŋakki ɗoon e ɓesnooje. So ɗum yawti kadi, pittaali juulɓe fof fof ko toon kuccitta, gila e njuulu mumen haa e hajju mumen. On tuma nde o duwotoo nde, ko yimɓon ɗiɗon tan ngonnoo ɗoon. Kono ƴeewee hannde, so nde hijjoore yontii, ko joorotoo ɗoon ko e aade. Miliyoŋaaji, miliyoŋaaji yimɓe haa mbatta yaɓɓondirde, na perondira haa wooda heen maayɓe. Sabu ɓittondiral, ndeke o duwaaw jaabaama haa timmi. Waɗi noon ko duwaaw Annabi waalata ladde, kadi saggata dow lekki, koko jaabatee tan. Eyi, banndiraaɓe tedduɓe, duɗal hetto ganndo paama. Sen ngarti e sewnde Biiru Jam Jam. Eyi, sewnde Biiru Jam Jam. En mbino wonde Annabi Ibrahima addi joom suudu mum e ɓinngel mum tigguyel. Acci ɓe e nokku mbo alaa ndiyam, alaa nguura. Rutti yehi laawol mum ngam jaabaade yamiroore Geno. O accirnooɓe ko hudusuru ndiyam e mbasu tamorooje. Haajara e tigguyel mum njari dihal haa laaɓi, alaa ko ɓe keddori, ko jogonoo e njooɓaari gasi. Haajara aani, cukalel nana wulla ɗomka. Hakkille weftaama, ngaanumma waɗi bempeƴƴe miijooji bonɗi ne pelɓondira e wonki makko. O woni e sakkude peeje no o waɗata. Caggal nde o aandi e hoore makko, o acci tigguyel ngel ɗo wullata na woya ɗo. O ñekki fayde to tulde haayre na ɗoon e sera makko, ina wiyee Safa. O ŋabbi e mayre, omo ƴeewa mbele omo yiya neɗɗo walla ndiyam. Alaa ko o yii, o rutti kadi o fayi to tulde wonde na wiyee Marwa. Mbele omo yiya neɗɗo, o woori noon omo doga hakkunde tule ɗiɗi ɗe haa timmi laabi jeeɗiɗi. Ɗo o darinoo e dow tulde Marwa ɗo, omo yiilo, omo yooli e miijooji. Omo ɗamtindi nguurndam makko e nguurndam ɓinngel makko. Omo lemo funnaange e hirnaange, alaa ko yi. O tinaani, o maataani, haa o nani diiraango mawngo to bannge mbo o accunoo bookoƴel makko to. Tan o jooɗii e leydi, o wii, "Feere am bonii, won ko yani e ɓinngel am." O ari haa o yettii ngel, o yii e to ngel dumpotoo ɗo ndiyam na wala, ena ɓula, ena ɓula les koyɗe maggel. O jiimi e ndiyam ɗam, omo naji. O turi, o yari, o yarni tigguyel ngel. O yari haa o ɗomɗiti, o jiimi e sewnde nde, omo wiya ɗam jummi, jummi. Ɗum woni jam, jam. Ɗum firti ko rentu, rentu. Ndiyam ɗam na dogannoo, ɗam darti, ɗam renti ɗo gootel, kono eɗam ɓula, ɗam ɓeeɓata. Kaawis Allah nanngi mo, hoto ɗam ndiyam ɓuli, e holno ɗam ardi. O anndaano diiraango ngo ko maleyka hono Jibriilu. Allah neli ɗum yo ar fiya wibjo mum sera to cukalel ngel fettotonoo ɗo, sera to cukalel ngel fettotonoo na woya ɗomka ɗo. Maleyka o wii mo, hoto hul majjere e yeeweende, ngati ko ɗo suudu Allah jogori daraade. Mahata ndu ko ngel cukalel e baaba mum. E banndiraaɓe tedduɓe, jooni noon aan janngoowo tedduɗo, mbar a yejjitaani ngel cukalel kaalateengel ɗo. Ko kanngel woni Ismaa'iila bun Ibraahiima. Ko kanko Ibraahiima woni baban annabaaɓe. Ko ngel ɗo ɓinngel e baaba mum mahi suudu Kaaba hajjateendu hitaande fof fof, laawol gootol ndu walla umra. Ko e mayru maqaama Ibraahiima woni. Kadi ko heewi e annabaaɓe Bani Israa'iila en njalti ko e makko, kanko Ibraahiima. En ngoɗɗoyii, nduttoɗen ɗo ngonnoɗen to Ismaa'iila. Ismaa'iila e neene mum e sewnde Biir Jamjam. Nde yehi haa ndiyam ɗam yalti, na waama. Ndiweeje mbatti weeyde ɗoon, na ngara yiɗde yarde. Waɗi tuma gooto julankooɓe na njahannoo, ina mbaɗɗi daabeeje mumen, haa woodi e maɓɓe sooyniiɓe e ndiiwri na weeya e nokku he. Gooto e maɓɓe wii, "Ndaw ko haawni. E ndii ndiiwri, kala ɗo njiiɗaa e ndi weeya, ko ndiyam woni ɗoon." Goɗɗo e maɓɓe jaabii, wii, "Kono wonaa ɗo dey. Ngati ñande fof fof eɗen ndewa ɗo. En meeɗaani yiide ɗo ndiyam saka batte mum." Ni woni ɓe neli nelaaɓe ɗiɗo yo laaɓtindoyo huunde nde. Ɓe ngari haa ɓe njettii, ɓe tawi yumma e ɓinngel mum na kuufi sewnde. Ɓe mbii, "Ndaw kaawis Joomiraaɗo, enen en meeɗaani yiide ɗo ɗam ndiyam. Tawee holno ɗam ardi ɗo e nde jeereende yoornde kos?" Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe ndutti haalande wondiiɓe maɓɓe. Ɓe mbii, "Ko goonga tigi, ko ndiyam woni ɗoon. Ko leñol Jurhum en wonnoo ɓeen. Ɓe ngari, ɓe kaaldi e Haajara. Ɓe mbii, "Ko ndiyam ma aan e ɓiye. Kono amin njiɗi kodden ɗo e oɗo nokku. Ko aan jeyi ɓunndu ma, ko mbo mbelaɗaa hoɗata ɗo. Mbo njiɗanɗaa yarata e majjam." Haajara jaɓani ɓe, ko ni woni ɓe puɗɗi hoɗde ɗoon. Yimɓe na ngarda seeɗa seeɗa, na koɗa ɗoon, tagi ɗum ko ndiyam feeñi ɗoon. Ko ɗaam woni ndiyam Biir Jamjam, ɗam hajjiyankooɓe nawata to leyɗeele mumen, njiya ɓe heen na ngooɓa, ɓe heen na moomo, sabu barkinoraade ɗam. Ngati ɗam immi ko e nokku ceniiɗo. Ko ni ndiyam Biir Jamjam ardi. Ko ni wuro Makka, ko ni wuro Makka ngoone fuɗɗori hoɗirde. Gila to wonno ngalayon seeɗa seeɗa, haa wonti gurel, seeraani yimɓe ne ngara haa wonti hannde gural. Wonti kadi wuro ngo Geno suɓii yo annabi mum, giɗo mum, mbo o ɓuri yiɗde jibinaa ɗoon, hono Muhammadu. Yo jam e kisal ngon e makko. Ismaa'iila e yummum cinci Makka. Haa Ismaa'iila mawni, resi ɗoon debbo e leñol Bani Jurhum en. Ko ɓe Aarabeeɓe. Ismaa'iila janngi e maɓɓe ɗemngal Arab. Ko nii o wontiri Aarabe, kanko Ismaa'iila. Duɗal hetto ganndo paama, mataw ko ɗo tan woni ɗo njowaten. Ma en ngartoy e ngol ɗo koyɗol, koyɗol Annabi Ibrahima, banndiraaɓe tedduɓe. Ko koyɗol kaawningol no feewi, ngam hoyɗitineede wonde ene layyi ɓiyum, e tee kadi ko neɗɗo caɗanooɗo ɓesngu. Banndiraaɓe tedduɓe, ngol ɗon koyɗol won ko soomi toon, sikki alaa ma en ngartoy heen e ñalawmaaji goɗɗi. So hawre weleede Allah, musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon, Jaawo Haamiidu, ɓurɗo anndireede Joom Nagge e nder réseaux sociaux. Tawa ko deftere nde ngannduɗaa ko ngenndiyanke meɗen, ceerno meɗen, Ba Alassane Kalidou, jeyaa ko wuro ana wiyee Tagutalla, jooɗii ko gaa e doŋre Europe, e leydi France. Yo Allah sellin mo, semmbina mo. Ko kanko watti kaa ɗo haala e fulfulde laamde cer. Banndiraaɓe tedduɓe, deftere nde ana woodi, ande heɓoo ɗo e leydi France. Kala jiɗɗo heɓde deftere nde, so tawii jokkondiri e Ba Alassane Kalidou walla jokkondiri e am, ma faam holno heɓirta deftere nde. Ko deftere heewnde faayiida sanne. So tawii won ko diwa, on ñaagama yaafo e banndiraaɓe tedduɓe.